weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgolam to Sinthiane Diakiri to Agrissa to Agrissa to Houdallayi to Ɗalhaya to Mafodou to Lodiolo to Lobbudo Barogala to Marissa to Jingue Jeeri to Awoyna to Teccan ko takkusan Dula ha to Dulal Ceerno Hadi Oumar Sy to Jowole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mokhtar Wul Ndiaye ko hoore jagoɗɗe laamu leydi Mauritanie o joddima e fédération nationale des pêches tigi joddima e mumen ɓe pamodiri tigi o fati e ustugol coggu liddi e nder leydi hen to leydi Sénégal halfinaɓe weeyo leydi Sénégal kolliri tigui wonde tuggi hande kay 6 lewru octobre fayi 10 lewru octobre no gonɗen ɗum ma toɓoji kewɗi ndiyam teske e nder yoga e nder leydi Sénégal to leydi Mali ambassadeur leydi joɗiɗo Canada toon to leydi Mali o holliri tigui wonde kaya leydi Canada addi ballal tawi kadi ko ballal keñorangal woni tigui e d'urgence ɓeydude balle waɗatno ko fati e ɓen wonduɓe caɗe yooleyru ko famdi kala noon ɓe kolliri maɓe jaltin fodde temedde nayyi ujunere taw ko haalisa dollar ha joni koto leydi Mali accident musɗo waɗi e nder siècle mo fana waɗi ko famdi kala yimɓe jeetato e 19 wonɓe mbarmi hen kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbocco habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to guerre hakkude Liban e Israël guerre hakkude leydi Ukraine e leydi Russie bisimilla moon e ketki oɗondire hotodirte joni joni piren pacciren aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne safra worɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiɗɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ƴetta ɗum fodde 13 rafi yalta ma ha laaɓa fodɗo fannu goɗɗo ne yaltina fodde 19 rafi fannu tataɓo o ko kawisaji waddete koye gawri samme walla gawri suuna ko famdi kala fodde temedere rafi yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ko malaɗo woni so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ne jogui peggue usula pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent ko ɓeydeje arsigaji pirtoji dabaruji
ceerno Djiby Sy so tawi tigi ceerno Djiby Sy ne wiya neɗɗo mo kiliyani mum kala to mbawɗa wonde so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne jettoma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko inde ma inde nene ma dokkatamo o haala ko woni nder ɓernde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy so tawi ko waɗanteɓe listihar to leydi Mauritanie ko ujunere ogoya walla kartal crédit ujunere so tawi ko leyɗele se ñamoje franc CFA ko temedde nayyi mbuɗu CFA woni 2000 franc CFA omo jogui numéro weefe e numéro orange monnaie so tawi a waɗi he lombi hen kalis maɗa ma yettomo haala ko woni nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi numéro weefe ko 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy numéro mum WhatsApp e numéro makko appel kala ko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy base mum to ne tekka hayɗi ne golla hano hannirta ni tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone mbatta ko 32 04 80 04 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo wone mbadden darɗo faade makko ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kiliɓe mum oɗo saaha joni mo tawete leydi Sénégal to Hammadi Hunare to galle biyeteɗo Samba Madani Talla Samba Madani Talla kañum woni chef de quartier legal biyetegal Jingue waɗɗani wendu wiyeteɗo ya Allah ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wone mbadden darɗo faade makko moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall e gardigola ceerno Makki Muntaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall ko dara guddiɗo demuɗi muma ha yaaji ene udditani sukaɓe worɓe kame rewɓe kala janggoɓe Qur'anil Karim ne wonde français kame anglais et informatique kala dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall suka mo duuɓi tokosi jeegom jeeɗiɗi ha fayenma duuɓi 15 oɗo suka kay sonate ngal ɗo hene duɗala e ballal jomiraɗo ma o rendin deftarla nde e dow hoore makko omo nawdi hen ɗemngal français taw koye jangguin programme gouvernement mo leydi Sénégal dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall ene udditi demuɗi muma gila jeetati lewru uta wonande ɓen jinnaɓe wonɓe nder leydi Sénégal hay bowa leydi ndi kala yiɗɓe windidde ɓiɓɓe mumen on mbiyama bisimilla moɗona dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall hitande hikka nde ɓen sappo kala wannoɓe guel kawguela mbawi dañde kawguel mumen e ballal jomiraɗo o so tawi noon ko dara rewɓe o tawete koto Sicap Liberté 3 villa 17 78 so tawi noon ko dara sukaɓe worɓe o tawete koto Kermassar cité Doubaya Almadi 2 ene tawe e nder Dakar sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall woto woɗɗo so tawi ko tongoɗe dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall mbatta ko 00 221 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 254 33 55 musidɓe tedduɓe dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall e dow moɗon jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗum donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala
holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah. gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa. an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabboji cuɗotoɗe ɓalli kala. so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata jeetati lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji moon e ɗemgal pulaar e sotaye ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah. habaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie puɗorɗen Mokhtar Wul Ndiaye ko hoore jagodde leydi Mauritanie o noddi o joddima batu altine hanki o jeeɗiɗi lewru yarkoma e nder bureau ji makko to primature to o joddi noon koye catal biyetegal FNT woni tigui fédération nationale des pêches mo leydi Mauritanie catal ngal noon woni catal halfinaɓe ko fate awo e nder leydi Mauritanie wonno mujibu jonde nde noon ko yinnoɓe kay wonno mujibu jonde nde kay ko yidde kay ustude cogguji liɗɗi tawi kadi ko liɗɗi ɓurɗi hattojinede ɓurɗi wawde ñamede e nder leydi he ha cogguji men mbawa ustede ene tawtora noon jonde nde jaagogal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate awo wondude jaagogal kalfinaɗo ko fate commerce wondude fonctionnaire uji kewɗi gollotoɓe toon to primature to Mokhtar Wul Ndiaye noon holliri tigui wonde pamodiral heɓama hakkude mabɓe kay e ngal ɗon fédération wonde kay cogguji ɗi ma uste ɓe kolliri kadi ma commission ngaji taaƴe ɗina commission ngaji noon ko dewintori kay beele tigui ko hawra ko ene wawa latade hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Yacouba Wul Mayne kañum woni jaagogal kalfinangal ko fate jangde tonde e wittoji scientifique o holliri altine hanki o wonde université ji Mauritanie foof koko paari e oɗo saaha joni jaɓɓade étudiant ji mum hono kay o holliri noon wonde université ji ɗi noon koko ene jogui kay hattani jaɓɓade fodde 30 ujunere sanda woni étudiant hitande hikka nde o holliri noon wonde ɗum kay ko caggal ɗum holliri ɗum noon ko caggal kay nde o waɗi visite aji makko e nder yoga université ji o holliri noon ko hikka woni goo ko Mauritanie ko université ji Mauritanie kay ene jaɓɓo kewal étudiant ji ponggal ni fodde ken
me ha capanɗe tati e nayya ujunere tawi ko étudiant o holliri noon kadi o holliri kadi wonde université ji ɗi ma ɓeyde kay ma université ji maɗi ɓeyde kay ha kiri maɗi kala fannu maɗi ɓeyde kala fannu beele kay ene waɗa tigui rendement moƴƴo wonande kay leydi Mauritanie wonande kadi janggoɓe ɓe ha joni ko leydi Mauritanie kedoɗen jeen toon to Nouadhibou gollotoɓe to hôpital régional mo Nouadhibou ɓe goni kay oɗo saaha kala koye tikkere hofgo juuɗe tikkere nde noon ɓe natani ɗum guila ɓe natani yontere mabɓe ɗiɗi ɓeere altine hanki o noon jeeɗi lewru octobre ɓe juɓɓini mawbodiral mabɓe walla mbiyen diño mabɓe yeeso hôpital o ɓe kolliri noon so wona kay hujjaji mabɓe ɗi jolta ha tigi ko fati juuɗe ko fati kay e jona hujjaji mabɓe ɗi jolta ɓe kolliri wonde ɓe koftata juuɗe mabɓe ɓe namdi noon ko yo matériel timmuɗo e moyen aji kay moƴƴi yo mbaɗe e nder hôpital he haaɓe mbawa tigui wadde golle mabɓe ha no hannirta ni ɓe keeɓa kadi ko wiyete muccasuji mabɓe e damirdiuji mabɓe ɓe mbawa hebde ɗum e ɓe mbawa hebdude kay saabu ɓe ndewa laamu ngu fodde hitande e lebbi jeeɗiɗi koɓe keeɓani ko wiyete muccasuji en damirdi kala ɓe keeɓani ɓe namdiɓe noon de ɗum wawata yoɓede ɓe dokki noon ɓe kolliri noon ɓe dokke kadi ko fati e indemnité garde ɓe mbawa hebde ɗum ɓe kolliri noon ɓe dokki autorité ji administrative ɗi e ministre de la santé kala ɓe dokki ɗumen ɗereji taw ko revendication ngaji woni koɓe namdi ko woni hen eɓe paadi jabolu mumen eɓe jogui jorta moƴƴo noon ma waw tigui maɓe mbaw jabtede hano hannirta ni ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni service aji d' urgence e service aji ko fati lemo dialyse ɗiɗo kala ene golla e nder hôpital he ɓen jahani tikkere hofgo juuɗe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagolgal kala finaɗo ko fate commerce leydi Mauritanie o holliri tigui wonde ɓe keeɓi sappo e jeeɗiɗi million taw ko haalisa uggoya ɗum noon ko amanduji pawaɗi kay e commerçant ji ɓe kormaki ɓe nunɗani ɓe kormaki prix ji ɗi laamu ngu rokkiri caggal nde prix ɗi usta ɗina commerçant ji ɗon saliɓe hormat ɗiɗon prix ji ɓe kolliri tigui piyama ɗiɗon amanduji noon ɓe kolliri ɓe nanni hen sappo e jeeɗiɗi million ɗum noon ko cuggi kay ko kaldigal haalda hakkude commerçant ji hakkude mum e laamu ha prix ji mbawi ustede kay faade joni ɓe mbi sappo e jeeɗiɗi million ɗum woni koɓe nanni taw ko amanduji département noon de la protection des consommation ɓe kolliri tigui wonde temedde nayyi e ɗiɗi magasin wonde tigui ɓe keeɓi uddede ɓen temedde magasin ɓe binditima kadi temedde jeeɗiɗi e sappo e go plainte hen temedde jeegom e jeetati mbaɗi tigui mbaɗama traité no gasi tati keddiɗiɗi noon ko hen wona golle mum soit gaz taw ha joni habaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen to leegal bitegal guel tappe to noon ko tana musto waɗi toon ko gonnoɗo ko gawowo goto kay biyetenoɗo BA yette Ndiaye ko kañum tigui dugduno toon e sehil mum biyeteɗo Moussa Diouf ɓe dugduno noon ko bone pantalon ko kamɓe koddi e suudu wotoro BA Ndiaye ko en yooɓi fittandu makko noon tawi kadi ko laaɓi o fiimo tana o waɗi ko noon ko hanki sanga 19h40 kanko fanga 19h40 commissariat de la police mo 4e arrondissement de Médina notitima hen ɓe teeɓima barɗo hoore on ko kanko kadi ko kanko e mo wari o mbiɗen kamɓe koddu noon e nder suudu woturu ko bone pantalon noon ndinnoɓe kanko e sehil makko ɓe dugdi ha o itti laaɓi noon o fi on labɓe kewɗe no fewi ɗum noon on noon yettinama to docteur eɓe waktuji walla mintaji seeɗa pawi hen ko hen hooti e jomum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñande jamma aset no gas jeetati lewru septembre sanga 22h woni 10h jamma ko sagataɓe ɗiɗo aynaɓe sukaɓe ɗiɗo aynaɓe yetteteɓe kam kañumen tigui kaɓi toon haare musde no fewi taw kadi rendiniɓe tigui ɓe tawa kadi rendiniɓe ko bone bortel ɓe bone mabɓe foof nan wi bortel ngel ko kañum jeeyi ɓe dugdi e ngel ɗon bortel noon haɓe mbawi tigui mettodirde hen ɓe dudodiri ko heewi caggal ɗum noon ɓe pelliti teldoyde nden noon ɓe teldoyi ɓe jeeyi caggal wuuro kay
sanga jamma ɗum yaha jalti wuro ngol ko ɗon tigui hen goto biteɗo Oumar Ka ko ɗon dufti jaasi mum o soppi sehil makko biteɗo Cheikhou Ka o fi ɗum ko jaasiji kewɗi no fewi o gañi ɗum tigui e yesso o gañi ɗum kadi e walla bo nde gendarmerie noon gendarmerie ma Dara nde nani habaru o kañumen tigui notiti hen mbawi sendudeɓe ɓe teeɓi noon oɗon biteɗo Oumar Ka piiɗo jaasejo teɓama e oɗo saaha joni tawe e juuɗe dadiɓe gañeɗo o noon ene tawe tigui e juuɗe safroɓe o waɗanama tigui kayit wonde balɗe 15 o wawata gollade kanko Oumar Ka noon piiɗo jaasejo o waɗama déféré to parquet mo Louga omon toon saaɗi visa makko faade kaso ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Dagana noon ko Tana Mousso waɗi toon ko biyeteɗoɗo Maguena Gueye aɗano duuɓi 19 ko élève en classe première ko kañum tigui tawa e nder galle mumen to legal bitengal Gadaga e nder ene welta e ɓoggol o wondani e wonki makko koye nder suudu ba makko noon o tawa omo maayi ko bandiraguel makko dewel noon guel duuɓi 12 kañum tigui iɗi yiide ɗum wulli noon noddi gallo kala ɓe mbawi nottade hen ko yummiraɗo e hoore mum addi laaɓi taƴi ɓoggol ngol o saami tawi o wondani e wonki makko e oɗo saaha joni noon enquête udditama hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hono mbiru ene gardini kabaruji men halfinaɓe ɓeto weeyo Sénégal ɓe kollori tigui ma tuɓoji kewɗi kayi teske e nder jokli leydi Sénégal kala ɗum noon tugar tigui ko ñalawma hande o talata hande 6 lewru yarkoma ha 10 lewru yarkoma ɗum gonɗe ɗo ko kikiɗe hande noon toɓoji ɗi puɗɗoto to région ngaji worgo e to centre est ha to banggue funnague leydi ndi kala Dakar noon heɓata toɓoji men ko alarba janggo fayi alkamisa subaka ko alarba janggo fayi alkamisa subaka ma Dakar tine ko fati toɓoji hono ɓe kolliri weeyo ngo ha joni habruji men ɗemngal pulaar yen ha to kam funtina ene tawe tigui nder département mo biñoma kono gasi noon kono gasi ene yiya sagata hinnoɓe wadde ɗanne suuɗeɗum woni clandestin ko kañumen tigui teɓa toon ɓe teɓa noon ko talata hande o 6 lewru yarkoma hitande ujunnaji 2024 hen joyo ko malinaɓe hen sappo ko gambinaɓe heddiɓe kala ko Sénégal naɓe e nder kamɓe nogas hen nayoɓe kadi tawi hen bebbeyel tuksel ngel duuɓi ɗiɗi ngel noon ko dewel ko gambinajo kamɓe kala noon kamɓe kala noon ɓe tawe e juuɗe gendarmerie mo Kamfuntina e mbadi enquête convoyeur o noon koko dogui ene yiile jiilaw cattuko no fewi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ñalawma hanki o nder kabaruji men en kalino oɗo suka debbo biteɗo Aissa Camara dubdunoɗo noon taw ko Sénégal najo gurɗo hakkude Sénégal e France pottunoɗo tigui e Macky Sall joom suudu mum to bo wallaɗe diwoje ngala Casablanca to Maroc ɓe dugdino duko sattuko no fewi ha wonti ƴettoje hakkude makko e Mariame Faye Sall joom suudu hoorejo ex hoorejo leydi Sénégal ɗum noon caggal ɗum noon gendarmeɓe aéroport nde nanguinomo o uddanoma e mbadi garde à vue hollirnoma kadi Macky Sall portinoma plainte kono noon teskama tigui wonde o woppitama ha laaɓi e oɗo saaha joni procureur yamiri tigui nde woppite oɗo saaha joni ko libre omo wawi jokkude e haaji makko habruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen yen ha toon to Madina Gounass noon teskama e oɗo saaha joni hewɓe kadi nana koɓo makka heddiɓeɓe kadi nana ƴakka guerte taw ko guerte kecce e oɗo saaha joni guerte jawɗe ɗe kala ene wayno fuɗɗima kay e oɗo saaha joni rewde lawol guerte yalliɗe noon nana e lawol ma en ketto musidɗo men Amadou Sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah mi saminima kadi mi juurimama mi sammini denndangal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Ghalii Abuu Bah kabaruji men ɗo e ndewtutungo Madina Gounass. Ghalii Abuu Bah e oɗo saaha ko ndungu wona ndungu woɗɗoyi e oɗo saaha mo kalten tawrakal machallah kala ko fewti e makkari machallah oɗo saaha ɓuurani hewde yoori noon kadi ɓen awnoɓe guerte jawde. Ghalii Abuu Bah oɗo saaha koye duggudu woni alhamdulillah min golɗe kala ndewi lawol ndungu ngu rewi lawol ndiyam ɗum heewi kono ko ɓuuri heeɗo oɗo saaha mo kalten ɓendi ha tengti e makkari ndi kono kadi e guerte jawɗe oɗo saaha mo kalten bandiraɓe kala koye duggude ɗen guerte jawɗe guerte leele ɗe ɗen ene keddi seeɗa. Ghalii Abuu Bah guila law e galleji ɗi ha toon de guese ɗe makkari ndi kam paari inchallah heddi hen kadi ko waɗede cuuɗi caggal muɗum wawa ɓoltoyede artire e nde wuttutungo Madina Gounass. hikko noon hollirama alhamdulillah min ndiyam ɗam heewi ɗam ari wonde jaam e cellal kisal wonde deƴƴere hay caɗele gote mbaɗani ko ɗum saabi oɗo saaha mo kalten. Ghalii Abuu Bah wuttutungo Madina
majjini gonas takki e ko taari remi maaro ko alhamdulillah min oɗo saha mo kalten ɓen no ganduɗa ko remnoɓe awnoɓe gila fuɗɗode toɓoji gadan ɗi oɗo saha nan ceeña kon maaro ɓe ganduɗa ko awnoɓe caggal muɗum ɓen oɗo saha en manki seeɗa alhamdulillah min guuri kaka machallah en rewi lawol ɗo e nder tutongo majje gonas takki e ko taari noon Ghalii Abou Bah alarba garɗo so allahu lamɗo jaaɓi ko dawol ɗon e guesa ceerno Diamma Tidiani Ba gam etade wadde feere soppude e makkari adinde awede ndi oɗo saha guresalaji ɗe kala diwanuji ɗi kala kaldi kawri e wurgo kala machallah on alarba kamɓe kala ɓe jawano toon to guesa ceerno gam etade wadde feere beele ɗum gasa e on ñalawma alarba garɗo so allahu lamɗo jaaɓi ko musidɗo moon Amadou Sambolo ɗo e majjene gonas fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Ghalii Abou Bah. Amadou Samba ɗo golle ma jooɗi peewi enen en paadi ha lappere guerte ɗe so Allah jaaɓi habaruji men ɗemngal pulaar koto leydi Mali paaɗena to leydi Mali faama ko koninkoɓe leydi Mali mbite noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe jokki darde mabɓe kay haɓade sebbitiɓe e nder jokli leydi he kala ɓe kolliri noon ɓe diwti ñanguji ɗiɗi sebbitiɓe ñanguji ɗi noon toɓɓuno tigui ko base tawi ko base koninkoɓe tawateɓe to wuuro bitego beera e jangu jangu noon jangu ngu noon jinno tigui ko wadde ko nder boowal jangu koddigu ɓe jinno wadde ko nder boowal laaɗi diwoje ngal Tumbuktu tawi toon noon ko obiji ayna e ngal toon boowal ɗum wonno ko kikiɗe aleta hanki jeegom lewru yarkomaa hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɓe kolliri kadi ɓe mbari ɓe kolliri kamɓe koni kabino men ɓe kolliri ɓe mbari seɓɓitiɓe hewɓe no fewi ɓe tettiniɓe kadi kaɓirɗe kewɗe wondude e dorog kewɗe ɓe tawriɓe ɓe kolliri altine hanki jeeɗi lewru octobre subaka ko subaka noon ɓe coyninoɓe tigui otoji ɗiɗi seɓɓitiɓe biɗi daka seɓɓitiɓe ene mbaɗi kadi matériel kewɗe taw ko matériel de guerre ɗum noon koto banggue worgo ɓajo funnague nokku wuuro nokku biteɗo Douaya e nder région de Tumbuktu ɓe joore mabɓe bomboje noon e pettoje ha joni ko ɗiɗi Mali keddoɗen laamu Canada hollidi tigui ma addu ballal mum kañorangal woni e d'urgence tawtoyde kay balle kewɗe ɓe kewi addude kala saaha faade kay e ujunnaje ɗiɗi temedde jeegom e nogas e nayo neɗɗo tawi ko sinistré woni tigui ɓe ndiyam eggine e galleji mumen ko ambassadeur joɗiniɗo Canada nder leydi Mali ɓaƴini kabaru o noon ko ñande aljuma ɓennuɗo ɗo ballal ngal noon ko temedde nayyi ujunere tawi ko halis dollar canadien ballal ngal noon koye nder lebbi jeegom wallide noon ɓen sinistré tawi koɓe toɓoji eggini e nder galleji mumen ha joni ko leydi se mbaɗi keddoɗen koninkoɓe kikiɗe aleta hanki jeegom lewru octobre 2024 joguitiɓe kayya gollotoɓe e CJINI e gollotoɓe tigui groupe de soutien de l'islam et musulman e gardogol biteɗo Alisa Wula Yehiye mbaɗi tigui jangu mumen toon mbaɗi jangu mumen toon to base fama to bira tawe capanɗe jeeɗiɗi kilométre to banggue funnague Tumbuktu jangu ngu noon ko otoji taw ko otoji tufunoɗi woni tigui des voitures piégées tufunoje bomboje e pettoje fama noon holliri tigui riwti jangu ngu ɓe mbari tigui kamikaze uji ɗiɓen tigui yinnoɓe wadde janguji ɗi ɓe mbari ɗumen ɓe bondi kadi matériel o e nder ɓen ɓe waraɓe kadi ɓe mbari hen e nder ɓen waraɓe mbari hen biteɗo Alisa Wula Yahye on kañum woni chef commando terroriste ko kanko tigui ardi noon ko kanko hokkanno yamirore ko fati ɗiɗon janguji Alizé Wula Yahye noon inde makko tigui deftere o wiyete ko Zoyliba Al Ansari ko ɗum woni inde makko deftere ko kanko wonno commando jangu ngu ko kanko kadi woni chef Tetal Al Quds dans le grand des grands émirats du Sahara woni tigui e fande Tumbuktu ko kanko kadi waɗanno janguji kewɗi no fewi e nder région de Tumbuktu ɗum noon so tawi kay wargo makko hollirama tigui ko victoire mawɗo no fewi wonande koni woni koɓe leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen accident musto waɗi altine hanki jeeɗiɗi lewru octobre 2024 e nder réclame fana accident wonen ko lawol ummade Ségou faade Bamako ko otoji ɗiɗi transport kañumen pelɓodiri sanga 10 heures hanki sara wuuro witego Lamina Bougou e ngo tawe kilométre uji tati commune e nder ko hakkude mum e commune rural
Sénégal mo tingole e dow route nationale numéro 6 ko car transport tawi société ko société Air Zana transport panoɗo to Bamako kañuma felɓodiri e car goɗɗo taw ko société transport biteɗo Darou Trans kanƴe ɗiɗi pelɓodiri e goɗɗo noon wonno koye sens contraire ko ɗon tigui ɓe pelɓodiri e pelɓodiral he noon yimɓe jeetato kawri hen e ladial sappo jeenayyi wolɓe kadi mbarmi hen kamɓe kala noon kamɓe ko hollirama noon sappo jeenayyi o wolɓe mbarmi hen kake kewɗe kadi boni hen jagorgal leydi Mali kala funaɗo ko fate transport e dow inde hooreji leydi ndi e dow inde laamu ngu kala omo fecce sunare makko e mayɓe kala omo duwono kadi mayiraɓe kala omo duwono ɓen mayiraɓe omo duwono kadi gañiɓe nde Allah rokkata ɗumen jaam e cellal o waɗi e rango noon fade chauffeur ɓe nde tinnote tigui mbaɗa respecté code de la route mbawa tigui hormade code uji woni luwaji lawol ganda ko yimɓe jolni mbasa kayya wadde gueɗe kamtorinde kala saaha tawa ko jadiri accident ji musɗiɗo fewi habaruji men jolam jaɓiri koto kabaruji men kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogu jabbote Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama en calmitima Ghalii Abou Bah calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko Burkina Faso toon dey ɓe dañi kadi janguji taw kadi ko keesi ñande 5 jeegom lewru yarkomaa ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi e diwan banggue rewo Badiango funnague e taw kay koye nder nokku biyeteɗo taw kadi ko ñaña e nder kadi oɗo taw kadi ko diwan mo Bogande to nde kadi ko ɓen honiyankoɓe yahannoɓe kay taw kadi ko orɗo yaade ñande assetare 5 lewru yarkomaa ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi ko ɗon ɓe jani hono taw kadi ko hono jeeje ɗum noon ko 17 e ɓen honiyankoɓe mbawi hawrude e ladial Nigéria fodde yimɓe 150 yimɓe jeenayo duttima toon e ladial e rafi taw kadi ko choléra ko ɓuuri noon ujunnaje 10 woɓɓe mbawi hono raɓede e rafi o Éthiopie sarɗiyankoɓe mabɓe toɗɗima jagorgal mabɓe ko fati e gueɗe caggal hono leydi hono biyeteɗo hono taille atiske Selassie wonde gardotoɗo hono leydi mabɓe o lomti noon ko oɗo biyete hono Saleh Work Zewd taw kadi on rokkimo taw ko tugnorɗe leydi mabɓe taw noon on gasnata kay taw kadi ko ardade hono leydi ndi ko ɗo e mayirɗe nduɗo lewru ndu goɗɗen RDC Congo to Bénin banggue rewo kiwi ñande hanki hay goto mabɓe kay hay goto mabɓe yaltani e nokku mum gila kay betay ɗum noon fandare nde noon ko yidde hollude mette mumen e ko watte toon e janguji ɗi taw ko état de siège wonɗo toon o fodde kay e duuɓi 3 ko woni ɓen kadi ko pelle kadi joguitiɓe jannata e mabɓe e kala saaha ene jooɓo pitali mabɓe toon to Tunisie ko fadano dey toon dey yettima no fewi kono kasi sa idde ko gardiɗo hono ɗo leydi ndi wawi kay hono toɗɗede e woteji mabɓe ɓeɗo noddude ñande alatare jeegom lewru yarkomaa ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi taw yatno koye ɗiɗo e ɓeɗon luldiɓe laamu ngu hen goto koye dumbirɗe woni ɗum noon kanko noon o wawi kay dañde mandat makko ɗiɗaɓo o dañi ko 9 piccal jiiɗiɗi e nder temedere ɗum noon o ardima leydi ndi Ghalii Abou Bah ko ɗum ɗoɗen jogui ɗon e habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarlogo gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusana yoni ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamma Siley Ba to kay haydi ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK 8 Nouakchott e ko taari ɗum kala kabaruji men jolam jaɓeri ko to leydi Liban hakkude mabɓe Israël ko ninkoɓe leydi Israël ene jokki kay wadde bombardement ji mumen e nder Liban to banggue to banlieue ji worgo to banlieue ji taw ko banggue worgo Beyrouth ha to banggue worgo leydi ndi kala gila altine hanki noon armée leydi Israël holliri tigui wonde koɓe ɓeydoɓe yañade kay e nokkuji ɗiɓe mbaɗata tigui bombardement ji mabɓe ɗiɓe tigui to mbaɗata offensif mabɓe ha to yettoɓe jiiɗi noon yettade koto zone biteɗo zone côtiére woni tigui guure taw ko guure kuccidɗe e dande maayo taw ko maayo Guéthie ɗe ɓe jiiɗi yettade ɗum noon tawe to banggue sud toon to Liban leydi Israël on holliri
firti o tigi wonde ɓe mbari biyeteɗo Husseini e nder bombardement mabɓe moɓe mbanno toon to banggue worgo Beirut kanko Husseini noon ko kanko wonno commandant quartier général Hezbollah ko kanko halfinno kala ko fati budget e ko fati organisation ngaji kewɗi ko kanko joguino juɓɓudi muɗum koto leydi Ukraine udditen kabaruji men altine hanki jeeɗiɗi lewru octobre 2024 ko missile russe yani e port woni kaggulade toon to wuuro witego Odessa to worgo leydi Ukraine bombardement o noon yoɓima fittanu babiraɗo goto mo duuɓi 60 ɓe mbawi o wari o barmini kadi yimɓe joyo waɗɓe babiraɗo o noon mbiɗen ko duuɓi 60 yaranno o liggotono tigui koye port he ko manutention woni tigui koye mane bara e nder kaggulaɗe hen ko hen gollotono ko kanko wasi hen fittadu makko musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerta ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji moon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abou Bah roɓiɗo Afrique Alassane Oumar Mbodj toon to Madina Gounass ko correspondant men permanent Ama Sambalo kerkimaɗaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on